assalamu aleykum wa rahmatullah bandiraɓe yeɓoɓe yawo Piindi TV wonɓe nder leydi Sénégal ha e bowal leydi on calminama yinde on manama e jettode sikela en garti humnude adi e oɗo aljuma go lewru décembre hitande ujunnaje ɗe nogas e tati joni koye jayndeji leydi Sénégal paɗen jayndeji leydi men e oɗo subaka aljuma ene wayno dawri kadi e dawrugol haysinno tawi ɗi jilloyima toon to assemblée nationale gam guddugol on ɗon marathon budgétaire kono kadi ɗi garte e coftal ɓalli puɗɗortoɗen ko jayde le quotidien e oɗo subaka nden jayde wi ko on budget hitande fande 2024 ene wayno tan ko état kañum tigui arti e subvention manam tan ɗen baale ɗe ganduɗa ɗi ina tawe e nder ɗen koppaji tongade toon to assemblée nationale jaynenkoɓe noon mbi ene wayno ko ɓuuri temedde jeegom e ɗiɗi milliards e halis CFA ɗum woni kono nodira ina faara e secteur uji kewɗi jayne ko ɓene pecce ɓe mbi temedere milliards nde ina wayno fayi koto banggue ko wiyete intra agricole manam to banggue ndema to banggue sappo e jeetati milliards ɗi ɗon ɗum wayno fayi koye train express régional woni TERE kono ɗum to banggue jeenayyi piccal 2 milliards e halis CFA fayi koye DDD woni Dakar Dem Dikka sappo e jeeɗiɗi milliards e ɗen copreje CFA fara koto banggue cellal ha tengti ɓen ɓe ganduɗa ɓe ko rafaɓe ko wiyete insuffisance rénaux jaynen ko ɓeɗen jaññi eɗen pecce e hello jeetati yadude hen e natal on jagoɗo tan mbiɗo gueɗe boñ leydi Sénégal jayde las quotidien artengal natal Mouhamadou Moustapha Ba jaynen ko ɓe noon mbi ko caggal yewtere yaha gara jagorɗe toon to assemblée nationale ne wayno tan on ɗon Mouhamadou Moustapha Ba ene wayno tan ɓe mbi ko hokki walla ni mbiyen manam o famodiri hewɓe e ko yewti ɗin député ɓe kolletti wonde noon gasirgol on ɗon marathon budgétaire ko ɗum kelle kono kadi weltanade on ɗon jagorɗo ɗum ɗon koto banggue pouvoir hono opposition sababune golle e darde on ɗon jagorɗo mantinide ko yewti e on ɗon budget leydi Sénégal jayde les témoins kañum aranen koye limore ɓe kolletti wonde tan collecture on ɗon section budgétaire Mouhamadou Moustapha Ba ɓe mbi ko superstar manam tan ko neɗɗo mo ganduɗa o ina mantini hanki toon to assemblée nationale on ɗon budget leydi Sénégal noon ne wayno tonga koye ujunnaje jeeɗiɗi piccal 3 milliards e halis CFA ɗum koko jogori gollede ɗin e nden hitande ujunnaje ɗiɗi nogas e nayyi 2024 kanko jagorɗo noon jaynenkoɓe mbi ina wayno tan ko ɓen wonɓe pouvoir to banggue hono ɓen ɗon witeɓe suɓaɓe toon to assemblée nationale e ɓen to banggue opposition moni kala ina wayno yetti jarni on ɗon jagorɗo saabu golle makko labɗe kono kadi e humpitademo ko yewdi ko to banggue faggudu ko witte économie jayde Dakar Presse nden ari koye toɓɓere wonde oɗo subaka nden toɓɓere woni ɗin sumgoji 2024 tijjari ɗi ɓe mbi ko caggal DGE woni direction générale des élections nde wayno ko caisse de dépôt et consignation waɗi bloqué on ɗon Ousmane Sonko manam o haɗama kadi ha joni joƴƴinoy toon on ɗon chèque mbo Ayib Daffé nawno toon 3 millions e halis CFA gam caution e ɗin sumgoji janenkoɓe mbi ko caggal nde mandataire o yeehi toon addi on ɗon chèque de banque kono tan de ne wayno ɗum ɗon ne wayno tan latanakimo caggal waktuji seeɗa ko nden o nawtana on ɗon chèque ko Ayib Daffé jayde Vox Populi kañum ne ari hen ko ɓuuriyaji ɓe mbi ko ɗon dépôt caution gam présidentiel 2024 CDC woni woni caisse de dépôt et consignation heeɓi on ɗon chèque mbo Ousmane Sonko ko adi kene rutina ɗum jaynenkoɓe noon e pamminen mbi ene wayno ko caggal nde ɓe keeɓi on ɗon chèque kamɓe CDC ɓe kolletti wonde ɓe jurnitima ɓe tawi inde Ousmane Sonko ala e nder on ɗon mo ganduɗa kañum tigui woni liste électoral leydi Sénégal saabi noon ɓe noddi on ɗon Ayib Daffé yo aran on ɗon chèque mbo joƴinno toon jaynenkoɓe noon jaññi hen kono kadi kanko Ayib Daffé o arti famminde wonde ene wayno tan o wi ko ɗum volte-face brutal manam tan ko waylude miijo muɗum woni ko teska e oɗo saaha kono kadi no wiri ko banditisme administrative ɗin ko gonɗi makko ne jaaji e hello tati nden jayde Vox Populi li quotidien nden jayde groupe ordinaire sa e oɗo subaka hande wi ko caution makko joƴiniyama kono de CDC caisse de dépôt et consignation ina wayno tan ruttini ɗum ko ɓuuri yawde yaccade e juuɗe on mandataire Ousmane Sonko caggal vérification on ɗon caisse de dépôt et consignation jaynenkoɓe mbi ne wayno ko ɗon ɓe gandi inde Ousmane Sonko ala e nder liste électoral leydi Sénégal saabi noon ɓe nawtini ɗum walla ɓe nawtani on mandataire muɗum ko yewti e on ɗon ko ganduɗa kam tigui woni on ɗon caution jaynenkoɓe garti hen e hello mumen jeeɗiɗi e nden jayde li quotidien jayde Le Soleil guendire nde nawiri meɗin fannuji kono koto banggue goɗɗi ɓe mbi
ko gonka woni condition to bangue participation woni tawede neddo o e din sumgoji présidentiel 2024 ne wayno tan ko ben les 7 charges kanyum men tigi bamata ngal pilital woni les 7 charges décide ko ben tigi jogi jangobe din candidat ji jani ko be garti e on don document jaaje mobe mbadi e der hello mabbe sappo e didi ha sappo e joyi e der den jayde ngen diri lo soleil jayde tribunal sport ko don natirten jaade meden coftal balli e do sa hande ko de tati dum don non ko kan féminin woni football rewbe hitane fande 2024 on don qualification jayne ko be mbi ko barode de ina wayna tan kili koye Egypte nabe kadi lawol dimbol ko loggi nayi e ndiga e on don match aller retour o jogor wonde ko talata paado ton to ker jayne ko be non mbi ko ben den barode de mbadi tabal e ko yiti e on don qualification kan 2024 to bangi sukabe e rewbe ko wona dum jayne ko be ngari walla jayne stade côte jambien den ari ko yiti ko e Arabie Saoudite woni Saudi Pro League Al Hilal e Al Nasra dum ko hande sanga 18h Al Hilal non so halama mijete ko Kalidou Koulibaly défenseur équipe nationale du Sénégal kono kadi capitaine Gendi Diop Al Nasrani so halama ene wayna tan ko Sadio Mané e Cristiano Ronaldo halate jani ko be non bi ko dum choc ko yiti ha joni on don dielo sommet jani ko be bi ene wayno di Sadio Mané meeda markude contre mo ngada kam tigi woni bite do Kalidou Koulibaly jani ko be den garti gila tonto be gonduno to mes wala ni to be birtirno tonto mes hani e to be kawruno e ko yiti e Ligue des Champions Naples et Liverpool hani e tonto Chelsea et Liverpool be bitande ko Mané meeda tigi yulde o mo ngada kam tigi woni bite do hono Kalidou Koulibaly kona dum to bangi on don classement FIFA be mbi ko Sénégal de han ripodo gotel on don classement FIFA non ne wayno Sénégal ne hedde 20e to bangi mondial 2e do e dunde Afrique sabi jaynen ko be mbi ne wayno Sénégal udirte ndedo hitande 2023 ko din palaso didi 2e do e Afrique tagal Maroc kono kadi e 20e nder windere nde jayde sunu lamba ko don guddirte no robini men jayde jewdo nyalawma hande jayde herorin to bangi lamba be ngari koy di mbiruji gonde mawnude woni Bombardier bo duubi 97 kono kadi o mo ganda kan woni Gris Bordeaux e Eumeu Sène bo duubi 93 be bitande ko de be sipirtebe kala e o saha gonbe juude palasuji mumen to bangi VIP ebe cifo e hello mabbe nayi e nder den jayde sunu lamba ko do wuddirobe men jayde jewdo subaka hande aljuma joni paden koy gede rendo walla mbiyen rogere men wattindinde rogere men wattindinde odo nyalawma aljuma golewru décembre hitano junade nogas tati ngaraten ko yiti dawrugol nde tawno en jodimi ko juuten kalani dawrugol kono kadi haala mudum yonti hande non kalten ko yiti e ko nanden ko e di dumunnaji kala plateau ji radio télévision ngaji hani e presse écrite wiyobe wondeni ko sumgoji di yo dirtine woto dirtine sabu gonka wonaka bangi fitinaji walla ni bangi won e candidat di parani e gede badi non débat di ganda ni mbadi agité no feewi ko yiti e plateau ji télévision radio ji ha e jayde meden leydi Sénégal dum non ko yiddi wi tan ko dum faux débat do men do nde tawreden gandi élection présidentielle gila dawa dawi nde tijjande ko den tan wadata do nder leydi Sénégal ko leydi andirandi wawde hormade date on élection présidentielle nam wadi élection ngaji dirtinadi kono wona to bangue présidentielle woni horeji leydi kono kay ko élection ngaji local woni mairie di walla élection ngaji législative woni be ganda kany men goni subabe ton to assemblée nationale kono gila 1960 ha fay e 2019 ala élection meddo dirtinede e nder leydi Sénégal hande mbidi sikki tan yettima e nokku miijaade ni dirtine élection ne wayno fotano wonde nde tawno so tawi dum miijaama tan ko dum défaite to bangi lelgo démocratie leydi Sénégal ko dum défaite to bangi aussi ebboji hono ko wiite sumgoji sabu jidden wiide ko Sénégal diwi dirtinde sumgoji to bangi lelgo mudum nde tawno ko leydi ganda dine andi ina jangi kono kadi aussi ina bendi to bangi yubbo din sumgoji électoral sin mbar yanna hay so tawi wiyama ko yobe keblo do e lebbi didi abe mbaawi yubbinde din sumgoji ganda di ko sumgoji so tawi ngoduyi ko wiite sumgoji anticipé donc firtan ko leydi meden démocratie mudum organisation mudum yettima en nokku miijaade hen ko wiite ko dirtinde sumgoji surtout présidentiel wana ko ganda ko ne fonno miijeede eden gandi won halbe hen to bangi pouvoir won halbe hen to bangi opposition donc non dum don fof aussi min puram ko dum faux débat pour yidde danninde Sénégal nabbe surtout yidde wiide wonde mataw so tawi dum no wara proposer mawlendi ma jabdum sabu kanyum ko
avantage mudum heddade hen duuɓi ɗiɗi goɗɗi saabu hande eɗen gandi mandat mudum koko gasi wiide wonde so woni ñande ɗiɗi haala 3 avril kañum gayne pouvoir ha laaɓi ceer wadde mbiɗa sikki biɗ noon on ne foti gonɗinede saabu nde wino wata 3e mandat waɗani 3e mandat kono kadi so tawi mbiɗa sikki ko président mo ganduɗa o ko gueɗe kewɗe puɗɗima e muɗum manam omo heewi premiére uji ɗo e nder leydi sénégal saabu kanko jogori wonde premier président juɓɓinowo élection ngaji tawi jogorani tawtorede ɗiɗon sumgoji wadde eɗen mbawi wiide on aussi welsinta ko ha dirtingol sumgoji ara e saaha muɗum wadde eɗen paami ko ɗum faux débat mo ganduɗa ina waɗi agité de nangal plateau ji télévision leydi sénégal e radio ji ɗi kala hani e presse écrite wadde wiide tan yimɓeɓe joɓi tinno ɓe ndeno ardetade ko wiyete ko information sa wiɗa ardato information anda ko waɗi miijo neɗɗo sa renaki tan ne wawi nanguirtoɗa ko penowo ɗum noon won certaine débat ji mbiɗa sikki sénégal ina fuɗɗum wadde dépassé manam ina fuɗɗum dadde hankkidde ni dirtigol élection ngaji en ga maintenir o pouvoir en ga gueɗe mbaɗe noon foof ne foti oɗo saha hande yewtude en ummo hakkillaji sénégal naɓe kala e kuuɓal hande candidat dañƴo o yaade bisimilla mo dañano yaade kam dañɓe yaade ɓe alay sago kañumen dirtengel ɗon kawgel 25 lewru witende février 2024 sumgoji jaame cellal kono kadi e deere e teyre sénégal heɓa walla heɓta ko joguino ko guilen hanki e canke to banggue démocratie jogo ko wiyete ko ha joni on jarama yo on jogoro jaam walla ni jogo kadi ko wiyete ko on mbaɗi no bannoɗon walla on mbaɗi ko ɓuuri ko bannoɗon saabu ɗi sumgoji payaɗe eɗen gandi ko ɗi sumgoji ɗi ganduɗa ɗi ko sumgoji nattoji e tarih to banggue limgo walla mbiyenne limgol sumgoji leydi men sénégal to banggue présidentiel ko ɗi konnguɗi guddirten e oɗo ñalawma aljuma hande go lewru décembre 2023 to banggue caméra ko Djiby Dieng montage ko Ali Fall aadi moon e roɓindo jayndeji so Allahu lamɗo jaaɓi ko altini yo Allah hokki en ñallude dow jaam.